الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu aleykum, banndiraaɓe juulɓe. En ngari hannde kadi oɗo ñalawma aljuma, yewtidde kadi e juulɓe, e jinnaaɗo men, ceerno men, Ceerno Ahmad Tidiane Alfa Mouhamadou Simani Ba, ɗo e leegal meɗen Kilinkaare. E ñalawma o noon ko ñalawma aljuma, lewru noon saftoraandu ene yaara hannde balɗe 18. Lewru tuubakooɓe hannde ene yaara 18. Hannde noon lewru tuubaako ne yaara balɗe 16. En ngartii ɗo kadi hannde kadi, en njaaƴiima Daaka, en ngartii, eɗen celli, enen fof eɗen celli, eɗen kisi. Eewa, denndaangal kadi juulɓe fof kadi ena naamndotonooɓe kadi laawol Daaka ngol, min ngartii e jam, emin kisi, emin celli, emin ngartii kadi e denndaangal kadi juulɓe kadi arɓe ɗo hannde. E kadi e yiɗde kadi o yewtaneede kadi e lislaam, fodde kadi ko Allah waawni mo, o yewtane juulɓe. Ceerno, min calminii, min njuuriima. O gasi, o gasi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam. E caggal yettude Allah e wiide alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. On ɗon kejjani. No ceernaajo o wiiri ni. Naam. No Ceerno Mahmoud wiiri ni. E yettude Allah, min njehii e jam, min tawi jam, min ngarti e jam. Naam. Denndaangal onon kadi naamnotonooɓe ɓe fof no potirɗon. Naam. Mbele min ngarti, min ngarti, Allah yettini min ɗo. Naam. En nemnima noon e waɗde yeewtere nde. Naam. Fodde alarba ɓennuɗo en dañaani, alhamisa kadi en dañaani. Naam. Hannde aljuma noon ko waajibu, alay sago kadi min ngitta on e kumpa. Naam. Haa nganndon emin celli emen e jam. Naam. E yettude Allah, yettande on Allah denndaangal juulɓe fof no potiri. Naam. E ñaaganaade on Allah moƴƴere. Naam. Wonɓe e laddeeji ɓe e wonanaaɓe e laddeeji ɓe fof, yo Allah waɗ en muɗɗumen moƴƴere. Naam. Wonɓe e laddeeji ɓe e wonanaaɓe e laddeeji ɓe, kamɓe fof yo Allah waɗan ɓe moƴƴere. Naam. Ko aldaa e paltoor, alaa e o, alaa e o, alaa e o. Naam. Yeewtere meɗen hannde ma jaafoɗon, en tardi alarba. Naam. En tardi alhamisa hanki. Naam. Aljuma o, alay sago min ɓitta heen. Naam. Mbele min ngitta on e sokla. Naam. Haa jofte sukaaɓe meɗen walla masiɓɓe meɗen, ahlul kitaabi wa sunnati to Gine Bisawo. Naam. E denndaangal fof ɓe ɓurɓe reerude kadi e jewte he. Haa ittanen ɓe sokla, eɗen celli, eɗen e jam, en calminii ɓe kamɓe fof, eɗen calmina banndiraaɓe men fof. Naam. En njuuriima kala mo ngoownoɗen juuraade, en calminii kadi kala mo ngoownoɗen salminde. Naam. Yeewtere nde ɗon hannde, alay sago kadi en nduttoto e geɗe ɓe ngannduɗaa kadi ko jolooje aduna, walla ko jolnooɗe, walla ko jogorɗe jolde. Naam. Walla koko jolnoo kadi ene ronka faameede, walla ene ronka no anndire e no yahte. Naam. Affaire dewle ɗe wannoo ko ɗum wuura. Naam. Affaire dewle ɗe ko ɗum wuura. Naam. Hakkillaaji meɗen noon gila ruŋti radio Mauritanie. Naam. E lewru koorka, hakkillaaji meɗen paati koye radio Fulɓe. Naam. E denndaangal kala ko Allah hokki en e banngeeji e heɗaade, gila e tubtapaaji e YouTube uji, kala ko Allah hokki en heen e heɗaade. Naam. Kene nafta juulɓe walla kene walla juulɓe. Naam. Alay sago ko ɗum tan poteten yewtude heen. Naam. En paltaaki. En paltaaki kala yeewtere nanɗen, hay sinno ko e tinndol. Naam. Ba tan so nde wattaama e lislaam, nde wattaama e juulɓe, ene nafa juulɓe. Naam. Alay sago mi addan toon ɗo. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin, to télé Fulɓe to hannde ari toon ko ceerno meɗen, mawɗo meɗen tigi rigi. Naam. Ceerno Alpha Aw. Naam. En ñaagono mo Allah nguurndam juutɗam e balɗe juutɗe, battane moƴƴe. Naam. Eɗen ñaagono mo Allah kanko Ceerno Alpha Aw. Nguurndam moƴƴam e balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Naam. E nde o ɓaata kadi duusde e lislaam o, e nde o ɓaata kadi naftude lislaam o. Naam. Nde tawnoo, alhamdulillahi rabbil alamina, kanko woni fof fof. Naam. Omo anndi fof, omo humpiti fof. Naam. Omo anndi fof, omo humpiti fof. Naam. Omo humpiti to Tijaniya to, so mbiyeten suufiyankooɓe ɓe ngonaa juulɓe ɓe. O humpiti toon. Ko heen o jibinaa, ko heen kanko o jibinaa, kanko Ceerno Alpha Aw. Naam. Ko heen o jibinaa, ko heen o nehi. Naam. Baaba makko ko e mawɓe suufiyankooɓe, ko mbiyeten suufiyankooɓe ko, baaba makko ko mawɗo heen, ko Allah hokki ɗum. Naam. Ko Allah waɗani ɗum. Hay gooto kadi waawaa ittude ɗum. Naam. O wonaa caggal e suufiyankooɓe kanko. Galle maɓɓe kadi wonaa caggal e caggal suufiyankooɓe kanko. Naam. Ko humpiti e suufiyankooɓe, ko yoga e suufiyankooɓe ni ene manki humpitaade ɗum. Naam. Sabu noon ganndal makko e neɗɗaagal makko e haqqilantaagal makko. Naam. Hade makko yantude e ɓee ɗo. Naam. Hade makko yantude e wiyeeɓe ahlu sunnati wal jamaati ɗo. Naam. Kanko kay, kanko adii jibineede ahlu sunna, ahlu kitaab wal jamaati. Naam. Kanko Alpha o, O jibinaa kay koye ahlu sunnati wal jamaati. Naam. Ɗum tawmo ɗon e galle maɓɓe he. Naam. Wona o faggoyi, ala wona goonga. Naam. Ko on noon hannde Ousmane Diallo mo hulaani Allah o. Naam. Jal Diallo mo hulaani Allah o. Naam. Ko on addi hannde yeewtere tigi waɗde faayiida. Naam. O addiri noon, aɗa anndi haalo Pulaar mbi, on njaafoɗon banndiraaɓe, haalo Pulaar mbi, kala feere kuwoowo waɗi, kala feere kuwoowo waɗi, mbuubu ne anndi. Naam. Wonaa kala feere kuwoowo waɗi, jeyni anndi, alaa. Jeyni waɗi dow. So a naati nder kabine o ko jeyi anndata ɗum. Naam. Ɗum Pulaar ko ñawɗo. Mbuubu noon, so a yiɗi ngasa ngubba. Naam. So a yiɗi paya kabine, so a yiɗi kuwa jamma, so a yiɗi ko, fof ene anndi. Naam. O addiri, so tawi kay kanko Ceerno Ousmane omo teskitino, omo aña feleede e ko o wiyata, walla, naam, yeddude mawɓe makko e ko kaalata. Naam. O waasa addan ɗumen daliilu. Wonaa e Ceerno Alpha Aw o huccitta omo haala kaa ɗo haala. So mo anndu. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin, teskiima e hoore yeewtere makko. Yo ɓe nganndu koye tele fulɓe hakkillam woni. Naam. Sabu rajooji ɗi e teleeji ɗi fof kene kaala diine l'islam ko, kamɓe ɓuri waawde haalde. Naam. Mi wiyani kamɓe ɓuri waawde haalde ko moƴƴi. Kono kamɓe ɓuri waawde addude jeewte kaalooje. Naam. Ɓaade Mauritanie ɓenni kay lewru koorka. Mi anndaa rajooji Mauritanie keddiiɗi ɗi mi heɓataa ɗi. Kono hannde ko tele fulɓe ɓuri yaarude toon. Naam. Aljuma eɓe ngadda, alhamisa eɓe ngadda, Ceerno Fadil en, Ceerno Ahmad Fadil en. Naam. Kamɓe fof eɓe ngadda. Naam. Ko ɗum addani hakkillam yowitaade toon. Naam. E diine l'islam. Kanko noon Ousmane Diallo, joom dimmbal njaboot. Naam. Ɓornoto dimmbal njaboot tan ara. Hannde o addi, o hawri koye maamaari mawndi, Ceerno Alpha Aw. Naam. Omo ƴeewa ko haalata ko e ko haalante ko, mbele omo yoola ɗum heen. Naam. Sali. Ceerno Alpha ɓuri ɗoon. Naam. Sabu nde o ari, o haali, o wi Ceerno Alpha ko aan uddinno rowane nde ɗo yeewtere. Kadi ko aan uddini. Naam. Hannde kadi aɗa udditande, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. O haalani Ceerno, Ceerno marhaba, salmitiima no moƴƴi haa ɗoon waawi haaɗde. Naam. Holko o wi? Omo ƴeewa. O wi, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin." Naam. "Kama sallayta ala Muhammadin." Naam. "Allahumma salli ala Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim." Naam. Fenande makko. So mi yiɗi mi wiya faasiqaagu walla naafiqaagu. Naam. O wi, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima." Ko ni o addori. Naam. So mawɗo ɗeɓi haalde, mawɗo ɗeɓa faande. Ko dogete jamma e ñalawma, a addaani daliilu. Ko ɓurma addaani daliilu. Ko ɓurma adda daliilu. Naam. So a wi aɗa huccita e Ceerno Alpha, a waɗa haal, waɗa falla ɗum ɗum. Te ari ko jooɗaade en haalana yimɓe ko nafa ɗumen. Naam. E diine muɗumen. Kala ko woni heen fenaande, weddo ladde. Kala ko haala ma jogii haqiiqa. Naam. Kala ko woni heen goonga, wallitma heen. On so tawi aɗa addana ɗum, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina kama sallayta ala Ibrahima." Naam. Ko haa wi ma eey walla haa wi ma ala. Naam. Ɗaccite bone ma. Naam. Tigi rigi. Wiyete ko mboolo e bone mum, o ɗaccin ma ko e bone maɗa an. Naam. Sabu alhamdulillahi rabbil alamin, kanko mo kuccindirɗa, mbiɗa ɗum, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim." Omo anndi kama sallayta ala Ibrahim, ala. Naam. Ɗum noon ko yorde ma gite e wiide aɗa renndina yimɓe. Naam. So tawi a wii ni, ene yonma. Hol ko duttoɗa e "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin"? Walla "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa barik ala Muhammadin kama barakta ala Ibrahim." Naam. Jaggu heen gootel tan. Pelta wonde keefeero walla naafiki. Naam. An Ousmane Diallo, a woppat kama sallayta ala Ibrahim. Naam. Jagga kama barakta ala Ibrahim. Naam. Ɗum ne selli. Kama sallayta ala Ibrahim ko haram. Naam. So a wi aɗa ferkira ɗum, a Ceerno Alpha Aw, a fen. Kadi nde Allah wela semtindema e ko kalanɗa, aɗa tooña dabotooɓe ko. Jooɗe e waande ene ñoha leydi. Jooɗe e waande ene ñoha leydi. Naam. Wona aɗa tooñano dabotooɓe. Aɗa wiya kala ko mbaɗi ko sirku. Naam. Ko haram. Ceerno Alpha nde haalan ma ɗo jooni hafaare biiru Zamzam. Naam. Hafeere ndiyam biiru Zamzam Ismaila e hajju. E hajju hafe ha addan ma heen Seydina Ismaila alayhi salatu wassalam. Naam. Nde yummum jibin ɗum ala ndiyam walla nde baamu ɗacci ɗum ɓe ngala ndiyam. Naam. Ene dampo ha ndiyam ari. Naam. Ha qissa o ne juuti. Ala kullin ha kanko Ceerno Alpha Aw heɓɓiti o haali ko fof. Ko annda ko e ko haala ko fof o haali ha laaɓi, gootel gootel ha laaɓi. Naam. O laɓɓini ha laaɓi. O wi ene diya e ndiyam o wi wiidema o haali sifaaji biiru Zamzam. O wi wiidema tan noon, biiru Zamzam o ene, sa ñaami ɗum, sa yari ɗum, hay sa ñaamaani alaa ko bonno, ene haara. Naam. Wata haɓɓoy ɗum saɗa wawi ñaama. Naam. Koye fof tan kawruɗa annda. Naam. Annda ko kawruɗa ko. Hawre ma na gonga, wona Ceerno Alpha pundata. Naam. Ceerno Alpha yimɓe ala, ene haalna mo noon haala ɓural biiru Zamzam. Naam. Haa yetti heen wi, neɗɗo o haɓɓoy ɗum, naam, ñaam njara. Wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Naam. Woni fof wuuri koye ndiyam. Naam. Fecci ndiyam ɗam, fecci no anndirni haa geɗe haa gasi. Naam. Rutti wi ene jaayi ɓuri e ɓure ndiyam biiru Zamzam, onon heɗinooɓe ɓe keɗɗo e noppi mon. Mba sunna Amadou Tidiane ko jeddo min te yeddi haa laakara. Naam. Keɗɗe. So mbaɗa yedde keɗoɗe keɗɗo e haalooɓe. Naam. Woto mbiya tan o wi kaari ni, o wi kaari. Keɗoɗe haalooɓe, so mi haali, so mi haali wona noon. So ɓe kaali wona noon, so mbaɗa jaaboo taw oɗon nganndi. Naam. Wona tan kawro mbaɗa yedde, o ko ƴettoɗo. Wonde mi ƴetta ko yumma, mi ƴetta ko bamma. Mi yeddani yumma, mi yeddani bamma. Naam. Jumpuɗo e deftere Allah fof mi jumpoy mo. Naam. Mo jumpe sunna sallam mi jumpoy mo. Naam. Mo jumpe leñol am fof mi jumpoy mo. Naam. Mo jumpe ɗo Cheikhna Tidiane fof mi jumpoy mo. Mi suuɗaaki. Naam. No mbaɗon e diinooji mum, ko no mbaɗmi e diinam, ko ngonnoɗo. Naam. Jam. Haa Ceerno Alpha fecci ndemeeje ɗe haa laaɓi, haa ɗen ko annduno haa gasi. Ɗee ɗoo ndemeeje walla e denndaangal e ɓesnooje, ko wuuri heen ndiyam e ko wuuri fof fecci. Naam. Haa Allah hokki ɗum, hokki haali haqiiqa. Wi o ɗam ɗo ndiyam biiru Zamzam, so tawi a ari ɗoon, a ñeɗi heen, naam, keɓɗa onon banndiraaɓe. Laam ndeeru ngu Ceerno Alpha Aw hokki en nde, holli en. Naam. Kamɓe yo ɗo berkinoraade. Woodaani. Keeferaagu maɓɓe e faasiwaagu maɓɓe, naafigaagu maɓɓe. Wiyde barkinoraade, wonaa mbiy barkinoraade woodaani. Naam. Ceerno Alpha wi so tawi a ñeɗi ndiyam, so kawi tawi wonaa kanko Ceerno Alpha wi noon, so suuri kam wota Allah suur mo. Naam. Aɗa heɗi mo. 10 heures 27, o haali yewtere nde, dutte. Naam. O wi so tawi a ñeɗi ndiyam ɗam, a janngi Alfatiha. Naam. A tuuti e ma jam. A yari Allah ittan ma ñabu ma. Naam. Ko Ceerno Alpha de wini. An de kadi wino dabbotoɓe koni, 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 koni. Naam. An haali. Ceerno Alpha de dabaaki. Yeddaani dabbotoɓe. Waɗaani hay hunde, kono haal tan ko ndiyam ɓural biiru Zamzam. Naam. Jooni noon so tawi on mo heɓaani ndiyam biiru Zamzam, janngi no Ceerno Alpha wiiri ni. Tuuti e ndiyam. Rokki juulɗo yo yar. Naam. Hol baasi e ɗum? An Ousmane, an jaljallo, an dimbal njabooto an. Naam. Wonaa mbi noon neɗɗo ƴetta innde muɗum waɗa innde Allah. Naam. An o neɗɗo ƴetta innde waɗa innde Allah. So waɗaani innde Allah no waɗa? Naam. Gala mon, innde mo, jonnguɗo mon. Naam. Dabbotooɓe de ko ɗum no mbaɗa. No Ceerno Alpha wiiri ni ko ni dabbotooɓe mbaɗa. Naam. Keddoto ɗon kala ko ɓurti, kala ko ɓurti. Ko rewarɗaaka e laawol tan ko harmi tan ko harmi. Naam. Ko waɗaaka no foti tan ko foti. Naam. Kono wona daboto fof gonni, jaade ko kalton ko. Naam. Ɗum ɗo kay nan ɗo, ko Ceerno Alpha wi ko ittu. Naam. Itte, mbiya barke norade nde wona gonga. Barke norade nde mbiya wona gonga. Naam. E ko haali ko kadi mbiya wona gonga. Naam. Adi onen, adi onen niɓɓere, adi onen lelewal. Fof kañum addi on heen. Naam. Bannge ɗi fof, fuutankaagal ngal e almudaagal ngal fof ko ardi on. Naam. Anndi. Kanko de wi so tawi a ƴetti ndiyam biiru Zamzam. Alhamdulillahi rabbil, o haali ɓural muɗum ni ko safrata ko. Naam. O wiima hay sa yari ɗum aɗa, kono wiide tan aɗa yara ɗam tan mbasa ñaamde, ɗum kam wata haɓɓoy ɗum. Naam. O tindaniima noon aan juulɗo, o wi hay sinno ari o ƴetti e ndiyam biiru Zamzam he. A ƴetti, a ñeɗi heen, a janngi Alfatiha, ko Qur'an Karim. Dabotooɓe to Qur'an, mbindata ko innde baabiraaɓe mum. Naam. Wona Qur'an ɓe kara. A yii dabotooɗo mo fuɗɗorta ko bismillahi rahmani rahim. Naam. O wi a janngi Alfatiha, a tuuti e ndiyam he. So tawi a yari ma Allah hokke heen cellal, bi iznillah. Naam. So tawi noon jooni aan heɓaani biiru jam ɗum, kayɗa ko ndiyam boyngel, kaanngel yo, boyngel, belngel yo, aɗa wonde e rafi. Ko Fatiha o ndaara e barke o ndaara, barke ndiyam ɗam ndaara. A rokki goɗɗo, hol baasi e ɗum? Naam. Walla so ɗum winndaama, waɗaama e ndiyam, ɗum moomaama no wiiri, hol baasi e ɗum? Naam. Ndena koye mum, ren hoore ma. Ren hoore ma. Woto addi e gubbal, aan Ousmane, ko puccu waawa ñaamde. Naam. Hannde addi e gubbal ko puccu waawa ñaamde. Ko hannde ngaɗɗa ceerno. Tigi rigi. Naam. Ko hannde ngaɗɗa ceerno. Waddaaka hay huunde, suuɗata hay huunde, waddaaka hay foti no ceeɓi gal. Naam. Haala ma e aadaaji fuutankooɓe. Haala ma e seeɗa Fuutankooɓe. Haala ma ko daɗ ma ganndal. Naam. E to njaatoto kadi haala on tan ko daɗi on. Naam. Yo Allah yo moƴƴere, min calmini denndaangal wondi makko fof. Naam. No potiri. Eɗen ndutto noon e jeewte meɗen, mbatte hakkillaaji e jeewte he no moƴƴi. Naam. Haɗi min ndaarde jeewte mon. Yeewtere diine l'islam nde, nde rewɓe ngaranno nde. Naam. Mban ndaranno nde. Garɗo hannde o fuɗɗi haalde haala yawmu arfa. Naam. Yo hoore. Ene haalirno, kono woodaani. Kaffaratu sanatin walla sanatin qablaha wa sanatin ba'daha. Naam. On hadis sellaani. Hadiseeji nayi ngari, o haali ko mo yiɗi o. Naam. Biiɗo siyamu yawmu arfa, harfa o haalaani. Abdallah ibn Umar o haalaani. Naam. Abi Hurayrata o haalaani. Naam. Seydina Aysatu haalaani. Naam. O haalaani. O haali ko hadis kadi Qatadatu. Naam. Mo najdiyankooɓe njiɗi o, on noon ko fenaande. Naam. Waɗa ka barke. So neɗɗo yahaani hajju yo hoor Arafa. Naam. Ya taw aan e maɓɓe njiidi naange. Naam. Ya taw aan e maɓɓe njiidi naange. Ya taw aan e maɓɓe njiidi naange. Wona neɗɗo woni fof. On pen. Naam. Mbatte hakkille ko kalton ko. Ɗum haɗi mi haɗaade nden yewtere hannde. Naam. Allah jaaraama, on jaaraama de sen. Aduna he hannde tun ɗon mbatta hakkillaaji e dewle batteeɗe ɗe jamma e ñalawma so kikiiɗe. Naam. E ceerle batteeɗe ɗe subaka e kikiiɗe jamma e ñalawma nan yaha tan, arte tan, ene waɗe tan, ene wencite. Naam. Haa hankadi wonti dewle ko hankadi ko esira kon jogii. Yimmira kon, kiita kon, kuɗa kon, kon Allah huɗi. Naam. Ɓiɓɓe muɗumen ngadda rewɓe mbaɗa e galleeji. Naam. Ene jogii ɓiɓɓe muɗumen rewɓe. Naam. Ɓiɓɓe muɗumen njaha ngoppa ɗon rewɓe muɗumen njaha e leyɗeele. Naam. Ene ndaara ko cuurori e ko nguurdi. Naam. Kala ko neldi wiye yo bandiragel dewel jaggu. Naam. Ɓiyum debbo yo jaggu. Jogo hiraade bota rewde famille. Taw mo resi o ene ɗon. Naam. Aan yummiraaɗo kay ko aan foti jogaade. Naam. Nunɗa. Tewal haal, so tawi joomum woni Gabon walla France walla kala ɗo waawi wonde. Naam. So tawi nelani debbo muɗum yo ar, ko ɓinngel dewel ngel keefere ngel, ƴiyekeragel ngel heɓɓito wiya, hol sababu, hol mo accituma ɗo? Naam. Yar kuɗa ɗo to paɗa. Aan fasi o kuɗa ɗo. Aɗa yehi galle gorko ma aɗa seera aɗa arti. Naam. Oɗo aɗa yiɗi ittude ɗum e suudu muɗum. Naam. Yumma ko kiitaɗo ko malkisaɗo. So malkisanooka hiitanooka, so gorko muɗum yehii toon kay. Naam. Allah hokkii ɗum kene nelliran debbo muɗum yo ar. Naam. Kanko yummiraaɗo kay yo waɗi tan kam ñaamde makko e yarde makko ma Allah jogo mo. Naam. Aan noon ƴeekiraaɗo kuɗaaɗo bolle puuɗeeje gonɗe ɗoon o. Naam. Aan noon jooni so tawii ko aan gorko ma nelanno. Yumma de wiyata ko yaya. Naam. Wota ɓuri gorko ɓaayɗo bonde. Naam. Ha? Mbiɓe an so nana mi reftan i koni ni. Naam. Neɗɗo nelana joom suudu muɗum ene woni toon duuɓi 3, duuɓi 4, hula haqqe debbo muɗum. Naam. Wiya ɗum yo ar ha haqqe iwa. Naam. Oɗo kuɗaɗo ko desanooɗo arti e galeyel. Naam. Ko dañi fof ene ñooka. Ko dañi sona fof paati ene ñookaade. Naam. Hay suudu yummiraaɗo fini Naam. Fittata. So fini aɗa yuurno yummum. Naam. I nene, mbata ndu suudu kadi haade mata kadi waaji o kadi dawani haa jooni, aan kuɗaɗo wonto to ngonɗa. Naam. Ko woppinma suudu ma saka aɗa yuurno suudu jana aɗa sonna suudu yumma. Naam. So wii yo debbo ar, haqqe itta hakkunde maɓɓe duuɓi 3, duuɓi 4. Naam. Yurmima debbo, yurmima lor debbo. Ko gonka an kay an haqqe ma, an jinna debbo, haqqe ma kay no ɓi. Naam. Nafoore ma noon. Nafoore ma. Naam. Haqqe ma ene ɓiya ko nafoore ma. Naam. Ñaamdu ma e yardu ma so tawi mankani. Naam. A haɗi oɗo ɓiɗɗo debbo yaade. Kala ko juulɗa Allah jaɓantama, kala ko ndewɗa Allah, Allah jaɓantama. Naam. An isiragel kuɗa ngel ngel. Naam. An kaɗɗo debbo o yaade o. Naam. Ñaamdu ma mankani, yardu ma mankani. Naam. Ɓiye kuɗaɗo desaɗo nder wuro arta e galle he wima so hoto ɗaccan ma. Naam. Nde o arande hoto min attini. Naam. Nde Allah tagar yumma nde attini. Nde tagar ƴeega oɗo attini. Naam. Nde tagar gorko ma o, bane gorko attini. Naam. Nde oto ɗaccan ma. O ɗacca mo e Allah en laaɗum. Naam. Nelana debbo mum yo ar. Ene hula hakke. Wona aan yumiraɗo taw aɗa woya jamma e ñalawma kaari ɓooyi ɓooyi lori ɓi jana lori ɓi jana. Naam. It wiya sa aan esiraɗo keɓɓitoɗa naafiqaagu ma e faasiqaagu ma e naafiqaagu ma e keefaraagu ma dambalu. Naam. Wonɗa gudel ma dambalel. Min kay so mi dañino hankadi yo arta. Hay so ala hay hunde yo arta no yedde makko. Naam. Ala woni mbiyata. Naam. Hay so dañaani hay huunde, yo artu o yiya debbo makko. Naam. Gorko himme muɗum, eɗen gacce ene addi ɓii baamum, mo yiɗi, mo fasni. Naam. Ñukkino nelda pastel muɗum ara. Wi sa yehoto ɗaccata min. Naam. Aan kay ñaamdu maaɗa noon mbiimaami e yardu maaɗa aan istiraaɗo kuɗaaɗo o aan. Naam. So tawii mankaani, mankata, sa haɗii ɓiɗɗo debbo o yaade to gorko muɗum pawa, ngannda. Naam. Wonaa juuldu ma, wonaa ko ɓamɗa juulde, wonaa ko jogorɗa juulde. Alaa heen fof ko Allah jaɓantu ma. Naam. Mi ɗofti ma e ɗum, a wi alaa, alaa mo min ngondi. Naam. Wonde banndiragel ma de, ƴiikiragel kuɗingel ɗo kay nene so yiɗo hara alaa no mbatta. Naam. Aha. Nelaaɗo sallam haali no waɗi heen sawru muɗum, la ta'ata lil makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Naam. Ɗoftaare alanaama aan bani Aadama o e bani Aadama hono ma, haa ngoofa tagɗo on, on ɗiɗo fof. Naam. Ɗoftaare alanaama aan bani Aadama tagaaɗo o e bani Aadama goɗɗo mo Allah tagi o. Naam. Haa ndenndon e goofol, goofde tagɗo on. Naam. Dagotaako. Naam. Seer debbo ma, sa seeraani mi harminiima. Naam. Ɗum harminta. Seer debbo ma, sa seeraani mi harminii mo. Alaa. Naam. E dow geɗel de, taw debbo o ngannduɗaa hankadi yalti sariya. Naam. Yalti sariya hankadi ene waɗa geɗe goɗɗe ɗe Allah yiɗa. Mbiyaama noon aan jinnaaɗo o, debbo ma o hankadi ko waɗata ko de min mbaawa heɓi wondude. Naam. Ko waɗata ko wonaa diine, ko waɗata ko ko cangarte. Naam. Kolla yidde. Gooto fof koye vie mum, gooto fof koye nanngam e nanngam, alaa, wonaa goonga. Naam. Gooto fof koye vie mum. Aan vie ma wonaa noon wiya. Naam. Wonaa noon. So tawii noon kanko baabiraaɗo o walla kanko yummiraaɗo o, ko o wii ma ko, o wiino ko e debbo o suddata ko hoore. Naam. Walla mooroto ko mees. Naam. Walla ene yaltina ɓanndu mum. Naam. Walla ene yaha geɗe ɗe cangarte ɗe ngara. Naam. Ɗum ɗo kay so tawii o wii ma ya seer tan a seerat. Naam. Ɗum ko alaa e sago. Amma noon so tawii ko fittanaani mo, o ƴeewa, waɗanaani mo, waɗini, watti aɗa nelda o alaa. Naam. Ko wona e geɗe sariyankooje. Sa seeraani mo tan mi harminii mo. Mi harminiima. Alaa, aan gorko kala nde ceerɗaa mo ngal ceergal alaa, alaa hedde. Naam. Ko aan yummiraaɗo jidde. Naam. A bonnataa dewgal jannal aan yummiraaɗo, aan baabiraaɗo. Naam. Sa seeraani mo harminiima, ɓiɗɗo harmantaama. Aan jinnaaɗo ka ƴeewata ko so tawii ko aan a wontaani karmuɗo. Naam. Aan bonno sariya Allah o. Naam. Kala nde a seeraani mo harminiima, a wii noon ɓiye. Sa reenaaki ko aan wontata karmuɗo o. Naam. Ɓiɗɗo o harmantaama hannde, harmantaama janngo. Yaade noon haa pawa heen woondoore. Aan isiraaɗo kuɗaaɗo o. Naam. Bonne dagal maaɗa e Allah, e bonne dagal e diine l'islam, e bonne dagal denndaangal e ndimaagu. Naam. E neɗɗaagal fof no fotiri e sunna e farilla fof. Mbiyaa mi woodi so tawii esi ɓiye debbo waɗde, gorko mbiyaa mi woodi so tawii o daraaki ɗo, o darnaani ɗo koyngal makko e galle he. Naam. Ɓiyam o hootta. Cikka ɗum ko wondeere. A taɓɓi ɗo hootde. Naam. Mboɗo sikki ko wondoore. Aɗa ummii taroɗa, aɗa ƴetti carlil maaɗa, aan fof aɗa luuɓa. Naam. Mbiya a wondi. Aɗa anndi wondeere. Wondoore ko ma joomum jagge laɓɓine. Jafoɗon mawɓe. Naam. Goɗɗo wi kono hum, aɗa yiɗi wonde. Yo, lootire no maayɗo lootirtee ni. Salligine no maawɗo salliginirtee ni. Naam. Dewñine addane. Kaamilu adde. Naam. Fawa junngo muɗum e kaamilu, mi wondi. So tawi woni jeddi wonno. Tigi. Naam. So tawi wona ko jeddi, ko aan gorko walla ko aan debbo walla goɗɗo, mi wondiri, mi wondiri Allah hannde mi naata galle kaari. Walla mi wondi, billahi, mi naata galle kaari. Billahi, wallahi, mi naata galle kaari. Naam. Walla billahi, wallahi, so a yalti galle o hannde, ma dañ ko boni walla ko nandi heen. Naam. Ay, neɗɗo, ɗum ko wondoore. Kono min mi aadni Allah e wonki ɓiyam, e wonki neena, ol yumma saka bamma, ol wonki yumma. Naam. So tawi ɓiɗɗo gorko o daranaani ɗo koyɗe muɗum, ari, debbo hotta. Naam. Ko goonga. Aɗa foti wiide ɗum, kono yaa taw koye sarɗi. Yaa taw ɓiya debbo o de tooñaani. Naam. So tooñi fiyama cekkane ɗum artude. Ina ɗo firi neɗɗo, o yi haa maaya. Ko de? Walla ƴaawno ko waɗi ko? Naam. Aɗa anndi ko waɗi gorko? Jooni noon ko wi, ko gorko o wi mo yo waɗ, o wi o waɗaani. Naam. Ko wi mo yo woppu, o wi o woppaani. Naam. Ɗum a ƴeewa ɗum, ƴeewa ko piggal ngal. Ngonɗa, mbiɗa ɓi arta, a wondi. Naam. Wondere makko hay hunde, kafaare alaa hay hunde. Kono kala Jamma mo ɓiɗɗo debbo o waali ɗon e dow konngol maaɗa, debbo ene yiɗa gorko muɗum. Kala jamma mo debbo o waali ɗon. Naam. Aɗa waawi nawtude ɗum aan yummiragel keefirel ngel walla aan baabaragal kallisangal. Naam. Aɗa waawi nawtude ɓiye. A nawtaani ko baraaji, ko bakkatuuji barɗo hoore. Naam. Mbinnata haani debbo hoore fof. Naam. Madama debbo o artiraani e galle he ko foti artirde ɗum. Naam. Holde walla heɗude. Naam. Ko woppu mi woppaani walla waɗ mi waɗaani. Mbaɗoya to hannde, naam, mbaɗa faade ga ga, alaa woto yaltu galle o. Naam. Ɓe ndewndiri e ɗum haa debbo suutiima faati galle muɗumen yehi. Naam. So fiyaama e so fiyaaka fof faati galle muɗumen yehi. Aan baabiraaɗo aɗa anndi ɗum. Naam. Aɗa yenana ɗum. So tawi kala jamma mo debbo o waali ɗon e galle moɗon ko bakkatuuji barɗo hoore mbindanton haade debbo o hoore fof. Ya woyle mon. Naam. Saka wonde wi mi wondi. Ma o yaɓa koyɗe makko ara ɗo ko gonɗa. Naam. Ngoppe ka. Nden wondere yo wadde ladde. Naam. Paari ɗum ladde. Yan gono yo paari ladde. Naam. Onon yummiɗa kon kon ya woyli moɗon gacce ɓiɓɓe. So tawi gorko dañi Allah hokki ɗum yehi. Dañi. Naam. Nelani ɗum acce yaha. Naam. So tawi arti fammata ba. Kono ɓiɓɓe moɗon seeraɓe caggal galleji ɓe bo no rewi. Yahata yiyata artata haalata en. Naam. Ene kaala ene kaɗa ƴeekiraaɓe mumen yaade. Naam. Pour tan ngañam tuwaagu. Te aan yummiraaɗo ko mbimami ko aan ɓiy o hurtima aɗa jogii tata walla nayi gooto heen fof. Nelanaama nan suudu mum. Naam. Aan jibinɗa ko bajjel gootel. Walla ko gootel fuɗɗi resde ɓiɓɓe maɗa. Naam. Nelani ɓiɓɓe muɗum. Aan aɗa jibin rewɓe nayo. Naam. Woni fof nan suudu gorko mum. Gooto fof gorko mum nelno ɗum yehi. Naam. Oɗo ɓiɗɗo gorko gooto ene jogii debbo muɗum wi en nawa. Mbiɗa nawata. Naam. Wi yo ɓiɓɓe ma ɓe ngar. Ɓiɓɓe ma nelnaɓe, yo ɓe ngartu ɓe keeda e maɗa an. Naam. Onon rewɓe mbatte hakkillaaji moɗon e ko mbatton ko. Onon esiraaɓe mbatte hakkillaaji moɗon e ko mbatton ko. Naam. E geɗe goɗɗe ɗe mbatton ene mbayno leydi. Naam. Haalotako. Ceerle ɗe mbiyaton ɗe, ceerle ɗe mbatton ɗe fof, ɗe ɗo geɗe fof, ngoppe uste ko mbatton ko. Naam. Aan baabiraaɗo ne, hade ma wiide a ronkani yo debbo, yo ɓiya ar seera debbo mum. So seeraani tan a harmi ɗum walla naatata galle maɗa. Naam. Aan de ko galle jarani jooɗiɗa. Naam. Aan de ka aɗa jogii bamma, so bamma yaltu galle mum. Naam. Ha? Walla? Naam. Yiya ana tawi bamma ne jogii galle muɗum, yaltinani ma. Aan a woni, so wonaa humam binnagal walla heefride. Naam. Mbiya so tawi ɓiɗɗo wiyani ko, jaɓani ko mbiɗa ko yaltat galle o, ko an jeyi. Naam. Taw wona e bannge sharia. Naam. So tawi debbo muɗum won ko waɗi, walla won ko juumi, juumodiri e debbo muɗum, waɗ feere haa masla hakkunde maɓɓe. Naam. So tawi kadi ko aan ka mawɗo, ɓaade ka wona mawɗo ɓooy toɓeede ka jal jal. Naam. A wona mawɗo ɓooy toɓeede. Tiinno fuuntu esiragel maɗa. Naam. Walla puunta ɓiye. Naam. Haa ndeeƴna hakkunde muɗumen. Kono daraɗa ɗo lalu, min ko mbimami ko o min gonta ɗo hannde, min gonta ɗo janngo. Naam. Sa seerani mum harini walla o yalta galle o. Naam. Galle ko gallam. Mo tawɗa galle o? Illa tan to ka ɗanniɗo, arti a sici sincan maɗa. Njaha. Naam. Maraba, ɗum kay goto ala ko hen. Kono aan gorko o, so tawi walla aan jinnaaɗo gorko walla aan jinnaaɗo debbo, so tawi gooto e mooɗon ronkodiri e ɓiyum. Naam. Gorko, aan jinnaaɗo gorko, ɓiye o, a ronkodiri e muɗum. Naam. Ko wona e batte sharia. Ko weleede ma tan, min kay ɓaade tan o jaɓaani ko mbimi ko ya seer mo, sa seeraani mo, haɗa mum mbimi harmaani. Naam. Ɗum addanta mo seerde. Sa yiɗi karminamo. Seeɗa mba sar haram ma o yanata an. Naam. Waɗa ko barke. So tawi a rewi ha dewgal ngal bonino ko an woni sababu, ɓaade wona e sharia. Naam. Ɓaade ko koɗɗama ko wona noon. Naam. Yaade on noon, onon hanki yewtere moɗon, yewtere galle, gongol galle e rewɓe hanki. Oɗon mbaɗi yewtere moɗon, kaala hen puccu paccaji moɗon. Naam. Amadou Tidiane moɗon radio Fulɓe ne oddiri deftere muɗum, oɗon kucciri Alhaji Ousmane Dimbal Njaboot. Naam. Kalɗon ko kalɗon ko yimɓe ne keɗi on. Naam. Mbiɗon so tawi debbo seerama, kikiɗe Allah en laaɗo muɗum, so no seeri rewmo no hen toon. Naam. Mbiɗon so debbo seerama suudu ndu woni ndu. Naam. Haani ko wonde e suudu he. Haa edda muɗum timma. Naam. Ni mbiɗon. Yo won e suudu he haa edda makko timma. Naam. Ñaamdu makko e yardu makko fof ko ɗon tawata mo haa edda makko timma. Naam. Ko ni mbiɗon. Njaajne ɗon heen, njaajne ɗon heen haa heewi. Naam. Haa ngadduɗon heen ni, jooni noon so tawii debbo, so tawii gorko o yiɗi addude debbo goɗɗo, kanko debbo o omo ɗoon, holno waɗetee? Naam. Ndeƴƴi ɗum noon kaalata e batte. So naam reften, mbiɗon jooni noon yo wone taw debbo, gorko o ko suudu wooturu jogiɗo. Naam. Jooni noon debbo o seeraama, ko e suudu he wonata. Ko ni mbiɗon. Mbiɗon jooni noon so tawii gorko o jooni, hay so yiɗi addude debbo goɗɗo, ewa jooni noon debbo o yalta suudu ndu. Naam. Ko mbiɗon ɗon? Ceerno mooɗon on addani on dalilu e maslaha e yiɗde fonndude on, e yiɗde ɓeltinde ɓerɗe mon. Wi so tawii debbo seeraama, waɗi suuratu Talaaqi, wa ahsul iddata, wattaqullaha rabbakum, la takhrujuhunna min buyutihinna. Naam. Wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Naam. Ko goonga kay. Kono noon, on njejjiti. Mbiɗa aan, ceernaajo kaalɗo konngol o hanki. Naam. Mbaɗa heɗi ma. Rutto e qaayida mo mbiɗa o. Wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Naam. Ida talaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul iddata wattaqullaha rabbakum. Naam. La tukhrijuhunna min buyutihinna. Woto njaltine rewɓe ɓe e cuuɗi maɓɓe he. Naam. Ɗi ɓe ngonnoo ɗi. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyinatin. Naam. Mbaɗɗon ɗo jumla. Aan ceernaajo kaalɗo o mbiɗa, so wonaa o watti, so debbo seeraama yo heddo e suudu muɗum haa nde edda muɗum timmi fof. Illa noon o watti ardude, addude jaljalluɓe woɗɓe e nder suudu he. Naam. Nde nga ware. A seeraama, aɗa yiya edda. Sa addi debbo goɗɗo, sa addi gorko goɗɗo e nder suudu jananda, ana welaaki lakar. Naam. Ala misal wonaa noon yaari. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyinatin, oɗo fahishatin o ɗo fuhshu bonɗo. Koko ngannduɗaa nde o resaa nde, o suusaano waɗde ɗum. Naam. O suusaano bonnude nguura. O suusaano bonnude ngondiigu. O suusaano ɓoornaade kiiti mballa. O suusaano mooraade mees. Naam. O suusaano heddaade ɓanndu meeru. Naam. O suusaano yaade jeere o woppa lampa ne huɓɓa. Naam. O suusaano yaade jeere o woppa robinet ne huɓɓa. Ɗum ɗo fof o watti addude e galle he. Naam. Wonaa addude worɓe janamɓe kay suudu, alaa, wonaa ɗum. Alaa. An ya'tina fahishatin, geɗe bonɗe. Naam. Ko kaɗe, ko haɗetnoo ko, ko harmi ko, o watti waɗ ɗum ɗoon. Ko harmi ko, ko heddaade mo hoore meere. Naam. Walla heddaade mo dote mehe. Naam. Walla enɗi mehi. Walla foppaade. Walla waɗde geɗe goɗɗe. Naam. Geɗe kantoriɗe ɗe ngannduɗaa e juulɗe watta. Naam. Geɗe kantoriɗe kay wonaa addude gorko e suudu, ɗum kay a ngari ɓuri, ɗum kay wona, ɗum haaltaake. Naam. O watta yaade, o woppa robinet ene huɓɓa. Innal mubaddirina kanu ikhwana shayatini mbiɗo. Bonande kay ne harmi. Naam. Ko mbiyanoɗo yo suuro. Waɗi mo e galle he, o wiyo o edda o. Ko wiyo wato no moƴƴi, yo jogo no moƴƴi, mbele fittaandu gorko o ene arta e makko. Naam. Kaɗannooɗo mo yaade lamba, kaɗannooɗo mo yaade cinéma, kaɗannooɗo mo heddaade hoore meere. Ɗum ɗo fof o watti waɗde. Naam. O wuccino ladde. Suudu ndu ko gorko o jeyi. Naam. So yiɗi adda 10. Naam. Kanko kay ko yo edda makko yo won ɗon e galle he tan. So waala les yo, so waaldata e beyi yo, yo won ɗon. Naam. Walla so faata galle makko yo, haa ñaamde makko, yero makko taw mo toon haa ɗi timmi. Naam. Ɗum hannde weeɓaani. Debbo koy ene, koye yaltinta hoore muɗum suudu mum. Naam. Alaa fof debbo hannde accoowo haa seere wona e suudu mum. Naam. Ene heppa koye rek, ñaagoto daande ene wona e suudu, ene wonda suudu goto. Naam. Anndi kay so felliti ñaagaade daande, on kay heddata koye suudu goto. Mo fellitaani noon ñaagaade daande, fof ñaagiiɗo daande fadaani haa wiya wof. Naam. Fadaani haa seera. Naam. On so wii ene rusa kaake gorko, ko njiɗɗon? Naam. I aan a ñaagiima daande ma haa ngaaka a jinnaaka. Naam. Ko aan wiya woppa. Gorko wiima woppaani walla woppi yehi. Naam. I jooni kadi aan ñaaginoɗa, kadi koko ñaaginoɗa ko kadi ngarta kadi e galle jano walla e kaakol jano an adda rusa. Naam. Mare jiri daande. E wona ko ɗum dokkiranɗa. Naam. Kaakol ma kon ko ɗum dokkiro, a ɓitti kaakol ma yaadi heen, paya galle mon, ngara ka ɗo rusa kaake janani. Naam. Ma baɗɗe. Ɗum ne gasa. Seeɗa ɓe mbatta hakkillaaji. Naam. Debbo kala nde ñaagi daande seeraama ko wonano ɗum fof perdi. Naam. So o waɗino ko yalta, so o seeraama hay huunde alaa ko jeyi ɗon so wonaa teŋe makko. Naam. Teŋe ɗe o jeyi ɗe ne. Allahu, so tawi o humanaama o gayni, O teŋaama 50000. Koye tip-topaaji he ɓe njiidiri. Naam. Ɓe njinndiri, ɓe kumanayi ɗum. Naam. Jooni noon gorko arti, artiri no welaani, walla ene weli, walla yiiri mo no welaani, walla ene weli. Naam. Woppii mo e dow ɗum ɗoon, ɓaadi humanoo mo. Teŋe nde kanko debbo o e gorko ɓe peccat. Naam. Gila ɗo debbo fuɗɗiima ayoreede. Naam. Ɓaade ɓe njiidaani. So ɓe njiidi, hay so ñalawma gooto walla laawol gooto, ɓaade ɓe njettondiri. Kala ko waawnoo teŋeede, ko kanko jeyi teŋe makko. Naam. Wonaa kanko jeyi de, ko wona galle gorko de, alaa. Koko o teŋanoo ko, ko ɗum o jeyi. Naam. O teŋaama 100000. Gorko ene mahi galle muɗum, waɗi heen fotoyeeji muɗum e firgooji muɗum fof. Naam. Jooni noon ɓe ceeri e dow ɗum. Naam. Ɓe njiidiraani. Teŋe ɗe feccete. Naam. Kanko debbo wonaa kanko jeynete makko. O fuɗɗiima ayoreede. Naam. Wonaa. Kiba noon kanko na addaaɗo hawga, o kadi o seera. O waɗi feere ka taw o seera. Fof o yehi, kanko ñaagiiɗo daande o. Omo joginoo feccere. Ko adii nde ɓe njiidirta. Naam. Ɓe njiidiri. Kanko jeynoo fof. O ñaagiima jooni daande. Hay ɗum kadi o perdi. Naam. So nani mi reftano heen. Walla so jogii naamndal naamɗo e ɗum. Naam. Nde ɓe kumanaa ɓe naaddaani, ɓe ceeri. Naam. Feccere teŋe yehi. Naam. Ɓe kaalnoo ko 20000. Gorko totti. Jooni noon ɓe naaddaani. Ceergal waɗi. Wonnoo koye tip-topaaji walla goɗɗum goɗɗum mbiɗa waɗa. Naam. 10000 tottu gorko. Naam. Jokka e mar kandiiji ma. Jooni noon gorko arti, an debbo o ne wonno njiiruɗaa ɗum feewaani. A nani? Naam. Wonno njiiruɗaa ene hara walla ene ɗum ne kan feewaani tan, dal no njiiruɗaa ɗum, no njiiruɗaa a tawaani ɗum noon. Naam. A ñaagiima daande maaɗa a rokkaama. Naam. Teŋanaɗaa ko teemedere maaɗa ujunere. Naam. Tottit. Ko ɓuri yaawde. Naam. 100000 nde teŋanaɗaa nde ko nden tottitta, haala kay ko tawɗaa ɗo galle ko. Naam. Haala ka leeso kay, walla bale, walla ɗum wiyete kala ko suudu suuɗorta ɓe addi ɗum. Naam. Ɗum so tawi yani, woodi yande aan debbo a waɗi ɗen ɗon geɗe, a ñaagiima daande maaɗa a seeraama e ɗum, walla ŋoolaare ɗo waawi wonde fof a nawi e ɗum. Naam. So tawi kay ko jinnaaɓe hulɓe Allah walla annduɓe sharia. Naam. Mben ma ko tooñ, nawtu. Nawtu. Naam. Ko ndokkeɗaa ko noon, ko ndokkanoɗaa ko e ko ndokkeɗaa ko fof, ɗum ɗoon so tawi kay wona aan ñaagi daande maaɗa, ɗum ene woodan ma. Naam. Aan gorko noon so tawi gila e ƴamal won ko mbaɗanoɗaa heen, aɗa yaha aɗa ñeeŋtoo ga walla a ñeeŋtaaki ni, aɗa foti ɗum tan waɗi paɗaɗo korkaari walla goɗɗum ndokka. Naam. So tawi ceergal joloyi e ɗum, ko adii kumal, kala ko nafɗunoɗaa ɗo, ɓaade wona oɗon kaalno ko adii kumal ngal. Naam. Kala ko ma a perdi. Naam. Kala ko waɗaa ko adii kumal ngal, ko mbannoɗaa heen. Allah waawi taw o wiino ma ko ya hajjinoy mo, kajjinoyaa mo. Naam. Walla ya sooda moto, sooda on kumanaaka. Naam. E nder ɗum so tawi ceergal waɗi, a naamnditta ko oto, a naamnditta ko hajjo. Naam. So tawi kanko debbo o noon kadi o waɗi ko bonni tan, Allah bonni, o wiyaama o yaltu galle, o seeraama, o yehi. Hay huunde alaa ko ruttanto ɓaade teŋe makko o heɓiino. Naam. Allahumma noon tawa teŋe ɗe, o soodnan ko nayi ene ɓire. Naam. O soodnan ko beyi, o soodnan ko baali. Naam. Hay so ma kala ko waɗi e galle he, o soodi baali makko, o manehi. Aan gorko o pina subaka gooto tan wiya hannde ko juulde, ɓaawo janngo ko juulde, nanngam, nanngam. Njuurtina guri Tuuba mbiya ndi ɗo jawdi kam yona layya. Naam. Laakara paaɗa, sa waɗi tan waɗe. Naam. Ɓaade hokkaani ma. Naam. Ko ndamndi kaari mbaran walla ko mbeewa kaari ba mbaran mi ala layya. Yataw joom, yataw debbo jaɓi. Taw koye mi jeyi. Naam. Hay so frigo makko o soodi, o waɗi heen e teŋe makko kanko jeyi. Ngara nder wuurataɗa an fo aɗa wuurto ɓaɗa ñande nguddita o, njara. Naam. Jahannama ndoɗoyta ɓaade o rokkaani ma. Naam. Paamaane ko denndaangal ko onon rewɓe, onon worɓe teŋooɓe, kala ko teŋɗon e rewɓe mooɗon, mbatte hakkille, ngoppe. Naam. Ngitte heen juuɗe mooɗon. Naam. Wiide noon on teŋi debbo nayi, wonan joom njahoori en. Walla on teŋi ɗum beyi, naam, wonan joom njahoori en. Ko onon ngaynoyta, onon ñamminta, onon njardata. Wiide oɗon mbaɗa ɗum e jeyal mooɗon ko onon njeyi. Naam. Ko ñamɗo fof ko haram. Naam. Hay so on ngaynori juuɗe e koyɗe, oɗon ngayno e jamma, oɗon pinga, oɗon mbaɗa. Kaalne mo ene yoɓe, walla o yoɓa. Naam. Kono onon mbaɗta ɗum koye jawdi galle. Jawdi galle jeyaa heen de, jeyaaka heen. Naam. Nayi makko ndokkee mo. Beyi makko ndokkee mo. Naam. O taama kolce tati won ɗon duuɓi 10, ɗe njeɓini 13 holcere. So mo yaha kañum fof nawora ɗi. Naam. Ɓaade koye teŋe makko. Wonaa no mbatton ni. Ƴeew ko mbatton ko. Naam. Ƴeew ko mbatton ko. Ngoppee onon wanndiraaɓe rewɓe ñaagaade daaɗe mooɗon, on mbaawanaa. Naam. Ngoppee ñaagaade daaɗe mooɗon, on mbaawanaa taw wonaa lor. Naam. Wonaa ko hersini, wonaa ko ani, wonaa tan welaade tan ñaagoo daaɗe ngoppee. Naam. Onon worɓe ne ngoppee seerdude rewɓe mooɗon tan ŋañŋañalde. Naam. Ka a yiyaani, a tinaani, a nanaani, jogaade sikki e sakka, ɗum ɗo fof yooɗaani. Naam. Ko nimsa tan wonanta ma onon worɓe. Naam. Njaggon e dewle mooɗon haa tiiɗa onon worɓe. Naam. A yontii nawlirde yo, aɗa foti nawlirde yo, biɗo o mo noon yo yaa nawlirde. Naam. Neɗɗo ɓuri anndude hoore muɗum. Nani? Naam. Kono naatneede tan haa heɓa nokku, ronka yaltude. Min kay so mi dañiino, min kay so mi alaa. Naam. Te ɗiɗo tiptopaaji e ɗi ndirton onon rewɓe e worɓe. Naam. Kala bone garɗo heen, gooto e mooɗon fof ne jogii heen musiba. Naam. Wonaa noon yamira. Ƴamondirde e nanndiral, alaa, wonaa noon. Naam. Humaneede noon e nanndiral ene wona. Naam. Ƴamondirde e nanndiral, aha, ene wona. Naam. E fotooje ene wona. Naam. Kono humaneede e nder fotooje, alaa, wonaa. Naam. Ko wayno jooni so tawii, aha, kaari, aan de, aɗa hooli jooni, min de, Ceerno Siraaji. Naam. Min de won debbo, mi yanima noon, aan, debbo an nawma lakara, aan Siraaji o jeew jeew nam, mi yanima de. Naam. Mbaɗmi tan ko misal, a nani? Eey. Naam. Min jooni mara Siraaji, mi aan de won debbo, mi jooni ummi Dakar walla Nouakchott, wona hande, wuro, ana, ɓaade aɗa yonami. Naam. Ceerno min kay mbaɗiɗo. Naam. Aha. Ko ɓii kaari de, ko ɓii kaari. Aha, min kay no wayi fof mbaɗiɗo. Naam. Mi ñaagano ma bamum. Naam. Min de mbaɗa jogii sehil am no wiyee Mamoudou Diallo walla ko nandi heen. Naam. Mbaɗi hokko ɗum ɓe, min kay ko mbaɗɗa fof kay ne moƴƴi. Naam. Ɗum kay fof marhaba. Ɗum kay selli. Ɗum kay so debbo yii ene yiɗi, e so yiɗa fof, fof marhaba. Naam. Gorko o ne kadi kam ne ko noon. Debbo o ne kadi ko noon ene yiɗi. Aan de Binta walla Jeynaba walla Kadiata. Naam. Aan de kam mi yiɗo gorko gooto. Mbaɗa yiɗan ma gorko o walla naam. Ɗum min kay kala mo jiɗanɗa mbaɗa yiɗi. Naam. Kala mo jiɗanɗa mbaɗa yiɗi. E dow ɗum seddagol humam ene sella. Naam. Kono tip top. Rewata heen tan ko tik tik. Naam. Tik tik tan, tik tik tan. A soge tan, aan mayɗa fof. Naam. Heewaani wurtude, alaa, ɗum alaa heen, ɗum alaa heen. Aan so tawii a yii ene ɗo tip top, hollu ma ko foti mum ene yaara duuɓi 14. Naam. On keɓii duuɓi 40. Ceerno Jibril, kabaaru mooɗon? Naam. Jaaroowo e duuɓi 14, foto muɗum. E jaaroowo e duuɓi 40, foto muɗum. Gulguli keewata. Naam. A ɓurti. Ha? Ngoppee tip top, ngoppee. Moƴƴaani. Ngoppee. Ƴeewe ko njanɗon, njanon heen. Naam. Nde ɗo winndannde, darnen ɗo, haa ñaron nde ko Allah hokki arsugue e naamnde fof. Kadi duttoɗen ɗum, inchallah. Naam. Ceerno Ousmane Sall, min calminiima no feewi. Naam. Min calminiima sabu Bayru Ndara, min calmini denndaangal dentiɗe fof no potiri. Ceerno Mouhamadou Diop, min calminiima no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Min njiɗino waynaade ma. E nde min njahata Dakar de, kono numéro maaɗa kadi mo ndokkunoɗaa min, ene wayno faldiri kam ni. Naam. Min njehii e jam, min ngarti e jam, mbaɗa salmina, mbaɗa salmina dental maaɗa e fof. Mbaɗa ñaagano ma kadi Allah moƴƴere. E denndaangal kadi jeewte l'islam ɗe mbaɗta heen ɗe fof, e ɗee ɗo hadiseeji ɗe lamminɗa, e ɗe laɓɓinta. Naam. E ɗee ɗo aayeeje ɗe laɓɓinta huunde heen fof. E adu, e zamaanu muɗum nayri. Naam. Yo Allah juutnu nguurndam maaɗa, moƴƴina baɗɗane maaɗa bi jaahi Mustafa. Naam. Galle ceerno meɗen, Ceerno Ndiaye Baro. Eɗen calmina ɗum en Nouadhibou. Ɓe keewi ni ko Dakar, kono kanko Mouhamadou Kamil fof eɗen calmina ɓe. Naam. Ceerno Alhaji Sow Nour Ba, Fatou Gallo. En kawrino e makko Dakar, kono en njiidirano e makko. Naam. Eɗen namndo noon, mbele o arti kadi, eɗen ñaaganoo mo Allah moƴƴere. Naam. E ceerno galle, Ceerno Abdallahi Dia Ɓoggee. Naam. Denndaangal debbo e gorko, suka e mawɗo fof, eɗen calmina ɓe e mintaaji mooɗon. Naam. Ene heddi mintaaji 10, ƴeewe namde goɗɗo, no ƴeewa masalaaji goɗɗi. En naati e nduɗo humtoraandu, lewru meɗen humtoraandu. Naam. En ɓenni du ko seftoraandu, sitta Sawwal, en naati e nduɗo, nduɗo ko Makka. Naam. Haa hannde Makka, ko kaalanɗen heen ko tan, onon banndiraaɓe am Haalpulaar en yahooɓe, yo Allah waɗ jaanje. Naam. Yo Allah newnan on jahle garal, yo Allah moƴƴinan on. Naam. Hajjuuji mooɗon, yo Allah jaɓ, yo Allah jaɓan on golliiji mooɗon. Naam. Onon noon juurotooɓe Annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓe, ko onon mbiimi. Naam. Mo juuraaki Annabi sallam kay juuɗe mo juuraano, mbiimi ko keefeero. Naam. Man hajja walam yazuri nabiyya sallallahu alayhi wa sallam faqad kafara. Naam. Mi suuɗaaki, mi moggaaki. Naam. Kala kajjoyɗo mo juuraaki Annabi sallam ko keefeero. Naam. Onon Haalpulaar en, mbatton hakkillaaji mooɗon, neɗɗo yahata Makka, naata Madina, naata Haramayno fotiri, waasa yettaade Annabi sallam, wiya ko jamaa ka tan juurete, juurata ko Annabi sallam. Naam. One, mo jeyi jamaa ka? Ha? Wona masjidu nabi wiyete. Naam. Yiya ana waawi juuraade jamma, a waawi juuraade annabi joom jamma. Naam. Ten ɗon. Onon banndiraaɓe am haal pulaar en, sunna yo, suufiya yo, kala kajjoyɗo mo juuraaki annabi sallam ko keefeero. Naam. On ngittata. Alaa fof ɗo ndewrata haa ngitton ɗum. Neɗɗo hajja haa ara ɗon. Naam. So jaakay. Jaakay manasikul hajji walla jaakay farillaaji hajji. Wiide annabi sallam juura ɗum jaakay en. Naam. Ha? Ƴimata so tawi neɗɗo ene salli ko soɗoto juuɗe muɗum ko. Naam. Haa laaɓa ko. Ɗum ko firtata. Naam. Mbaɗa ko soccoto ko, ɗum ne ko firtata. Naam. Ko haa timma de. Nelaaɗo sallam wi, sunna wonaano ande teddinde leñol am ngol e sanjude ɓe. Naam. Mi yamirtuno ɓe yo ɓe cocco kala nde ɓe njeɗi salligaade. Naam. Hay sa yejjiti salligaade, soccaade nde, ko adii nde calligtoɗa. Sa gayni socco, sa jogi coccorɗa. Naam. Soccaade nde ka wona farilla. Kono laɓɓina farilla o. Naam. So on kajjoyi njuuroyo ɗe, so ɗon njiɗi jam. Naam. Onon haal, banndiraaɓe haal pulaar en, so on kajjoyi njuuroyo ɗe, mo juuraaki annabi sallam hajjoyi ko keefeero. Naam. Wota Allah jaɓan mo hajju makko, jaɓanta mo hajju makko haa laakara. Naam. Sabu han ma juuraade makko ngañgu, mbiɗa ko o jaraani. Naam. Mbiɗa ko maayɗo juurataake. Mbiɗa, ko noon mbiɗa, aan huma binna o. Naam. Mbiɗa ko maayɗo so maayi tan gasi. Gasaani kay, sabu so maayɗo so maayi, aro naan tan bonere wes. Naam. Ñaw gasi, woppu kaake jana, maayde, bonde. Naam. Maayɗo so maayi tan gasi. Wotoron bamma, wotoron yumma. Naam. Kono maayɗo maayi, aɗa hokka ko bamma ubboyde. Aan a juurotaako ɗum. Mi heɗiima tan waajel gootel, faasegel, ceerel gootel. En haala e tuptapaaje. Naam. Alhaji Masiir nanda. Bam leli ko gangel, juuraaki ɗum. Yo an haalto Amad Nasir, an hannde bamma wuuri nde a yiyata ɗum. Naam. Fagade bamma maayi. An ka gumɗo a yiyani bamma ni, saka calmude. Wona bonne dagal. Ha? Onon jeeyi tuptupaaji. Ene wulle luuka. Ha juuraade ma dara. Aɗa enen. Alhaji Masiir nanda bam juurde ganel. Kono juurata ko bam, mbaɗa ko suuɓe, mbaɗa ko tijane. Naam. An a fotini gite ma a yiyani bamma. A juuraaki bamma. An aɗa juuro bamma. Naam. On kalta ko ngannduɗon. Walla kam ɓiɓɓe mooɗon kam kersa kam kula kam ɗiɗo konnguɗi kam memta ɗiɗo vidéoji. Naam. Njaha. Batte hakkillaaji e koye mooɗon ɗe. En kaalino kadi en kaaltat. En kaalino en kaaltat. Layyaaji mon ɗi mbatte heen hakkille. Naam. Layya renndetaake. Layya renndetaake hay son funeeɓe. Renndetaake. Naam. Ay son jibinaama kon funeeɓe. Gooto e mooɗon fof ko jawdi muɗum bannge seno woodi. Naam. On ndenndintaake dammugol gootol. Layyaaji ɗi ne kono minen ndenndi hiraande yo, minen njiiduma ba minen ko meere. Naam. Hay so rewɓe meɗen jontondirde kiraaɗe e botaaji, gooto e meɗen fof waɗa layya muɗum bannge. Naam. Kadi kanje fof ko ñalawma gooto kirsitte. Naam. Ñalawma juulde o, en keewi layyaaji. Ngaccen ndi ɗo janngo, haram, waɗaaka barke. Naam. Illa noon taw a dañaani. So a dañaani noon, janngo layya. Naam. Nde dañɗa nde ko nden layyotoɗa. A dañaani ñande juulde, fa marhaba. Allah hokkiima ñande samma juulde, fa marhaba. Naam. Allah hokkiima kadi ñande, so ɓenni ɗon e wara, wona farilla, wona kadi ɗum ɗo. Alaa. Naam. En ndenndata layya. Enen ngonde e galle. Kaari e kaari kay min layyima tan ɗum yo hiraande e bottaari. Enen heddi ɓe kay alaa. Naam. Fawaaki kadi e neɗɗo desɗo e mo resaani fof foti. Naam. Ɓaade ka aɗa jogii aɗa hattani layyo. Naam. Rewde heen noon haa dugde heen haa tekke muɗum ceeko haa dewel suuto. Ɗum kam ko fasigaagu wiyetee. Naam. Rewde tan aɗa dugde bone layya. Sa anndi ko ɗum e pamara gelle pamara gonɗe ɓiñata ko law. Naam. Aan gila tan nde wiya humtora nani. Ɓamta ŋaañaade kam aɗa yahata aɗa yeccito haa nde Allah hokkuma fof kam walla han ma. Naam. Wasata kam jeyaɗo Allah jiiɗo mo kam wima an kam gonɗa mi alay gijam min nde hannde ɗo ngonmi ɗo. Annim tan ko layya mo. Ɗum tan, ɗum koye ɗum ko Allah jogii. Naam. Aha. So Allah jogii yo faw nen konngol de. Wima ko Allah jogii. So wimo yata wimo teeɓ, wimo ala, Allah jogii woni. Naam. Wiyata ɗum ko accirta yonde, eyyi ko jooni kalɗa. So yanti, addu. Eyyi. Naam. Kono wallanima woyde kadi wima ko Allah jogii yaha. On ko naafiki, on ko kuɗaɗo. Naam. On fontima. Wona e ŋaañaade, wona e ñamlaade, wona aybitaade. Hade ayiba ma arde. Naam. Aybito, ngaybitoɗe hade ayibaaji moɗon yande. Ngaybine hade ayibaaji moɗon yande. Naam. Ngaybine on ngala. Hersinaaki, jalnaaki, ñiŋnaaki, felnaaki. Naam. Ngannde koy so tawi on ngoykinaaki, on ngaybikinaaki. Ñande koyoto nde. On ngaybatde. Naam. Hoyde ñande julde welani. Ay ɓuri ñande julde weyani. Bandiraɓe am, onon waɗɓe kaldanmi. Jalɗon jaafoɗon. Naam. Wiide onon oɗon telefina seerenɓe. Kala mo min nani ene mbele gertogal yon layo min kala ɗone. Naam. Oɗon kadi ko haali ko heddi ko. Ni foti. Naam. Dañete ko jawdi. Taske so dañama. Taw kalaldi. Naam. Sa ronkani. Yon timmu hitande. Naam. Joni noon élevage ene woodi. Jawdi ene daña duuɓi 4, do lebbi 4, lebbi 6, wona kala timmude, koye timmugol joomum tan. Naam. So dañi duuɓi ɗi, ɓaɗa engel yarti, engel fof ene ngel nafata, hay dara ala hen. Naam. So tawi a dañani jawdi kala ndi tappandi. Naam. So a dañani tappandi, mbaɗa mbaalu. Naam. So tawi a dañani mbaalu ngu, paata noon e beyi. Naam. So tawi kadi a faati e beyi kadi no sifa jawdi wayno ni ko noon. Naam. Ndamdi kalaldi. So a dañani, ndamdi tappandi. Naam. So a dañani, mbeewa. Naam. So a dañani, so ɗiɗi jam yeeɗ. Ɓaari kay ko lor, han ma dañde, walla ko dongal, han ma dañde yeeɗ. Ɗiyeji noon. Naam. Ɗi ɗon ko naniri, walla ko ɓariri, walla ko ñaawdi. Ala ɗum, ala hen. Naam. Lodde jawɗi moɗon subaka julde. E ko adi subaka julde. Ala, ala hen. Naam. Sikkude lodde jawdi ene moƴƴi. Ala. Sabu Nelaɗo sallam haɗi ɗum. O wi neɗɗo soodi lay hay hunde ala ko fotata ittude hen, sabu kala leeɓol koye moƴƴere. Naam. Kulli shay'in hasanatan, kala leeɓol ko moƴƴere. Naam. Moƴƴere jete. So tawi noon layyaji ɗi kadi, so tawi en mbattoyi kadi yewtere wonde, min kaala kadi ayiba layyaji ɗi. Naam. Ko fotata layyade e sifa muɗum, so tawi Allah hokki en. Naam. Tawoyde inchallahu taala. Naam. Mbatten hakkille, layya rendetake. Layya rendetake koy. Naam. So tawi noon kon surgaji joɗata homon foppude en, on goto mon fof waɗi 100 muɗum walla 50 walla 1000 muɗum, on coodi jawgel moɗon, on nawi fuur, wona layya. Ɗum ko Naam. welnare. Naam. Wiyete, eɗen irta bayraɗi. Naam. Eɗen irta bayraɗi. Naam. Kaari addu 100, addu, en ndega eɗen poti en ngala lay. Ɓaari kon surgaji men. Ɓaari kam ala e moɗon fof jogui ɗum ko layyete. Hay so ɗum jogui no on mbatta. Naam. Ndendine, coodoyon dammugol moɗon. Naam. Oɗon mbaɗa suudu moɗon. Naam. Suudu ene goodi. Oɗon mbaɗa welnere moɗon. Naam. Hande Allah hokku en kadi yaaji ene fof. Naam. Yo Allah hokku en tawede mo wuuri. Amin. Yo Allah aynu en. Naam. Jokki salminago moɗon e bandiraɓe meɗen fof. Ha kala ɗo wawi wonde. Naam. Eɗen ñaago yaafuyaji e bandiraɓe fof. Eɗen ñaagoɗe yaafuya e bandiraɓe fof. Naam. Musidɓe men hewɓe kadi ngari hanki to galle meɗen to e ɗo fof. Arɓe itmam Ceerno Mouhamadou Ceerno Ahmad en, almuɓe diwondirtinoɓe. Ko heewi no koreji meɗen ngari yettade to galle to. Naam. Mi e almuɓe Ceerno Samo Sene, dendagal almudo fof nannoɗo. Ko ɓuri hewde kam, ɓe jettima en. Guure ɗe fof eɗen ñaago Allah moƴƴo. Naam. Yo Allah yoɓ moƴƴere. Yo Allah teddin ɓe kona ɓuuɗi. Naam. Yo Allah teddin ɓe kona ɓuuɗi. Kamɓe fof ɓe ngari. Yoga e maɓɓe kam ari. Naam. Yewtere nde noon mbaɗa sikki tan, joom machine ngaji o ummima yeehi, min ganda ko haalata. Kono tan en natti woɗɗude. Naam. Ko marhaba. So arti namɗen, bisimilla. Ƴeew mintaji ma. Bisimilla, ɗum ne heewi ha maayi. Ɗum ne heewi ha maayi. Ko wayno onon tayoreɓe. Ko onon tayoreɓe, tayoreɓe. Naam. Tayoreɓe, taroɗeɓe. Naam. Tayoreɓe, taroɗeɓe. Tayoreɓe, taroɗeɓe. Naam. Taroɗeɓe, ebo taroɗeɓe. So ɗon jiɗi jam. So ɗon jiɗi hisde, ebo tayoreɓe, taroɗeɓe. Naam. Kono yata rangalde, rangalde wuttulo e wuttulo. Naam. Ko woni jeede woto mbaɗe. Naam. Julde ari, so ñootiɗo ha ndu ɗo lewru hande ene yaara e 18. Tinde so heddima hen balɗe 10. Mbaɗe ko mbawɗon. Naam. Mbaɗe ko mbawɗon. Mbaɗe ko mbawɗon e ñooti moɗon. Mbaɗe ko mbawɗon e ñooti moɗon. Mbaɗe ko mbawɗon e ñooti moɗon, dañon baraji. Naam. Onon e yarnoɓe kanŋeji ɓe. Onon fof mbaɗe ko mbawɗon. Wasa wonde ayiba, wasa wonde dukoji, wasa wonde ayibaji, ɗi hay goto anda. Naam. Yo Allah wallu noon no julda. Yo Allah wallu en, yo Allah tawnu en. Naam. Wiide noon mo dañani layya tan dañani, Allah wiyani la yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Ceerno Huba deppo en kon. Aɗa andi Ceerno Rugu Pulla. Naam. Ko on mbiyata ni. Jurni jettaki en mbiya la yukallifu llahu nafsan illa wusaha, la yukallifu llahu, Allah tefani fitandu. Onon kam, onon ɓuri Allah andude. Naam. Allah defani fitandu ko wawa. Ko Allah wi on noon. Ko Allah wi on fittandu wawa ɗum. Naam. Allah wi fittandu wi yo wat, onon mbiɗon Allah defani, Allah wi ko yon layyu. Naam. Allah wi ko yon koor. Allah wi ko yon juul. Allah wi ko yon gasku. Allah wi ko yon muñ. Mbiɗon Allah defani neɗɗo ko wawa. Naam. Koorka. Oɗon mbaawi, so on njamiranooka. Naam. On mbaawa. So a neɗɗo taƴi, neɗɗo hoori ñalawma gooto taƴi. Ko tampere, fittaandu ronkaani ɗum, kono Allah kay ene anndi kam fittaandu ene waawi hoorde. Naam. Sabu nde o annduno fittaandu ene waawi hoorde, o addani ɗum sarɗi muɗum. So tawi sellaani, naam, walla ɗanniima, ɗum ko e gustagol doole fittaandu jeyaa. Naam. Ko o fayi heen ko neɗɗo ƴetta ko waawa. A faami? Naam. So tawi ɗum fatorimaama, a heɓi heen rafi walla huunde. Naam. Ñalawma goɗɗo waɗ. Naam. Ñalawma goɗɗo fittaandu solta ko, mande aɗa waawi. Naam. Kono so a wiyaama ɗo jooni, ya ƴettu nde ɗo huɓeere walla ya ñitto ɓaara e asmaane. Naam. Wona hannde, wona janngo. Ɗum Allah defanima ɗum. Naam. Walla ɗum ɗon geɗe ɗe Allah defaani fittaandu ko, eɓe ndaar haa ndonka. Naam. Allah defaani fittaandu, eɓe ndaar haa ndonka. Ndaare haa ndonkon, ndaare haa ndonkon. Naam. Woto tefle e ɓeeɗo yimɓe ɓe, nani, mi anndaa ko région ji moɗon jahooji jamma ene njahani no mbiyete. Ko ɓe njeddondirta live en, mi anndaa ko ɗum ɗo e waɗi ni waɗi. Live ay jahooji. Hankadi ko gooto fof ene diineeji goɗɗi, diineeji eɗen mooli Allah. Gooto fof ene adda tan ko woni ɗum ɗo. Naam. Hannde, hannde tan, hannde ñalawma oɗo, hannde mi heɗiima. Waaji goɗɗo ene wiya, ɗum ɗo ko kalton ɗo, oɗon mbiya ko diine, ko diine, ko diine. Ɗum ɗo wonaa diine, ɗum ɗo ko Yahuudiyankoɓe ngaɗi ɗum. Naam. Ɗum ɗo Allah jippinaani ɗum, ko Arabeeɓe tan kañumen ndenndi ne mbaɗa peeji muɗumen. Naam. Ceerno. Ɗum nan ɗo e live aji mbaɗi ɗum hannde. Ɗen ɗon geɗe. Yidde tan buurde on e jiiɓde on, onon Haalpulaar en, ɓiɓɓe banndam en. Naam. Haa bonneedaagal mon ene yettina on, mbiyon Qur'aana yo juulde. Ɗo fof keefaraagal tuɓɓi. Ɗo yorde gite fuɗɗi. Naam. Ɗo bondineede fuɗɗi. Oɗon njedda haala Allah. Yo Pulaar juulde. Mbaɗa cikki oɗon Pulaar kono mbaɗon nden. Baabiraaɓe mon ngarta ndokki on innde. Naam. Aɗa wiya Bokar, aɗa Samb. Walla. Naam. Qur'aana jogii juumde. Qur'aana jogii sarɗiiji muɗum. Mo jippinaa e muɗum, mo ɓuri baabiraaɓe moɗon. Naam. Annabi sallam kanko gooto woni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam mo Allah hokki. Ɗemngal muɗum tan ko ngaal tan. Naam. Annabi fof nelanooɗo e yimɓe muɗum ko ɗemɗe mumen. Kanko ana taw oɗon kon leñol gootol, walla kon wuro gooto, walla kon diiwaan gooto. Naam. Annabi sallam tan Allah hokki kañum tan nela e denndaangal yimɓe fof. Naam. Sa Baaba, sa Jal Jallo, sa Manjaago, sa ko mbaawɗa wonde fof, ko Annabi sallam tan woni annabi ma. Naam. Ɗemngal ngal o haalata ngal ne ko ngaal tan ndewrata Allah. Naam. Ngal o jibina e muɗum o hokka ngal, ngal o muyni ngal, ko ngaal tan rewrete Allah. Naam. Gonngal rewretaake Allah. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yo Allah wonan en, wonan kala juulɗo. Walla neddi kadi. An haali min kala. Mbaɗe feere.